dancadinaɓe e gardugol tan Abou Ali Kane walla tan eɗen gondi kadi e Samba Ba kono banggue keddiɗo eɗen gondi kadi e Mamoudou Sall kono Demba Ndiaye Dillal heeɗani hen caggal hade meɗen woɗɗoy tan mataw en calmodirat e ceerno Samba a salminama a juurama jaam hiiri ayo jam ja weltanama on en beltanima kadi fedde dancadinaɓe mbi sikki won programme mawɗo gonɗon e dow muɗum haadema natande men e programme e goppen kadi ceerno Mamoudou Sall salmodira e hettiyankoɓe ɓe ganda tigui rigui mum salminama Sidi Dia on bandiraɓe hettiɓe kala ɓe calminama ni jam Demba Nditan winonde mi ceerno tan kono salmini bandiraɓe musidɓe hettiɓe kala tigi ceerno Mamoudou Sall a weltanama anne Demba Ndiaye Dillane jaam hiiri ko ɗo kettuɗa hiire jam mbaɗanno moɗɗani jam hiire mon jam hiire bandiraɓe hettiyankoɓe foof hande mi Allah ken fattange arde kawtede yewtere radio men radio mongo radio Haalpulaar en foof no ɗum wiide ni donc ha yeeso ko lawol ma en jokkude kuriyaji radio tigi a weltanama no fewi Demba Ndiaye Dillane Demba Ndiaye ko nalanke fulɓe Demba Ndiaye nalanke leñol Demba Ndiaye kadi ko daraniɗo Pulaar eɗen gandi wonto ndewɗen e Demba Ndiaye guila to nder leydi Sénégal ha diwan Yimbal kono ceerno Bacci onon les ressortissants de Dancali walla tan sukaɓe ɗanniyankoɓe wuro Dancali won ñalɗi walla won ñalawma mawɗo mo jogoɗon binde holkoɗo ñalawma yahata holko fedde nde yahata bisimilla ma kalnamin présentation nden noon association ɗumen ceerno Dia Allah jarama jarama haɗa men fuɗɗade émission wiɗe jarnuma no fewi par ce que ko occasion mawɗo dokkuɗa winde hen kadi wona hunde ni weli occasion on tawi noon ko hono ɗum radioji on cohla quoi donc min mbaɗani félicité e golle mon ɓe gardan pour leñol ngol emin kadi ñaago Allah yo gonɗen jaar yeeso yo ɓooye darnade leñol ngol hande émission noon eɗen gardi président association ARDF woni Mamoudou Sall ene wonde artiste aussi Demba Ndiaye Dillane kañum jogui kañum joueur concert wonande le 15 amante le jeudi quoi hade min fuɗɗade noon min waɗaman présenté association aɗana kadi ma président aussi artu hen ko juuti par ce que min jakori sabi jogui min jogui temps de parle seeɗa min ko association des ressortissants de Dancali en France donc sukaɓe Dancali wonɓe de France fof min dentimɓe depuis association o darima ko ɓoy guila min garanɗo e leydi alhamdulillah min gari min tawi ɗo mawɓe ene dayɗon nder darde fewde gaccidi min ɓen golle joɗe min sukaɓe min gari min jotti association o donc association o noon ko guila 1971 ko fuɗɗa eyi guila noon alhamdulillah min mbaɗi hen golle kewɗe min garta la réalisation kadi min jogui projet goɗɗi kewɗi garos hayɗo e nder leydi aussi min jogui activité kewɗi ko wayno semaine de la solidarité international ko wayno fête de sport ko wayno marathon seno sakia belgorel donc association men o min gonati tembre fonde suka neɗɗo ko eyi kadi projet kewɗi ɗum mbaɗi ko wayno projet ESISA ko à hauteur de 200 000 euros à peu près, 180 000 euros qu'on a eu de subvention de ce projet centre de santé en 2007. Projet assistance c'est en 2014. Le projet Kiel ça veut dire que l'autre n'engagé. On a donné point fort notre niveau à coup de ARDF et de Demba Ndiaye Dillane. À coup d'ARDF et de Demba Ndiaye Dillane, on a un peu de le Sénégal. kadi kanko to mbiyalamo deputé sowa dambenaɓe fewi kawno silenga ɗen ko en Amadou Abou Ba en ko en Assane Diallo en e wondire noon kadi Allah waɗi kadi kila min pamɗiɗo France kadi kadi Allah waɗi kadi min jiɗira nokku goto min won noon bon e nder golle amen emin mbaɗa on semaine de la solidarité d'autres activités wona partenaire amen maire de France la ville de Val d'Oreille kadi woni on de nos meilleurs partenaires alhamdulillah kadi vraiment min liggude hen fewi
activité ɗi mbaɗa volde noon ɗum mbaɗa invité Demba Ndiaye ɗum kodɗum waɗa invité Demba Ndiaye ya depuis bandiraɓe makko ɗo France hitande fo noon kadi mbaɗa renouvelé aussi partenariat en yaharno ɓeeto yaarude yeeso vraiment min jihen vraiment bakki vraiment min jihen auditoire quoi e kadi association ɗi ɗum jiyeere kadi e ɗonogolle ni woni hikkiɓe pellit kadi pour kadi walliti dal ƴewde kadi affaire dañal tout ça là pour projet men ɗumin jogui ɗum min ƴetti ɗiɗo waddide makko concert à Mantes-la-Jolie par ce que ni avant mi liggotono ko en Normandie woni Valdorey suka men noon oga tan ɓuuri hedde min mbi kadi min ƴeewa hikka pour liggotende makko à Mantes-la-Jolie min mbaɗen concert mawɗo ni woni projet o toɗa noon joni nekke hakke 6 mois 8 mois hen min woni eyyi joni noon haɗan ɗummade konngol mi hokka président parole jarama ceerno Samba jarama ceerno Dia onon likkiɓe ɗon jarama eyi bon mi sikki mara Abdoulaye wadde on présenté ko ARDF Samba kam haali hen ko heewi ARDF noon ko jogata mum woni ko wuuro Valdoroy e nder Normandie jogui objectif uji kadi ko faade développement ko faade dañcaɗi e ko taari dañcaɗi foof woni projet ji Samba haali ɗo ɗi jeeya koye addu développement e nder wuuro he ko taari wuuro ngo foof ɗuɗɗuɗi ɗo noon ARDF kono Samba weerni waɗa ko yeeru 1971 ko mawɓe amen ganduɗa mbanno ɗum emin jogui organe uji ɗi ganduɗa ko kañumen donata fedde nde woni conseil d' administration bureau assemblée générale e ko nande commission ngaji aussi ne mbaɗe créé on charge heedi bon ARDF kadi aussi tagi ɗum kadi jogade gurdam won ko alhamdulillahi ene jogui to ɗaɗi ɗum wonni ɗaɗi muɗum puɗi goto nokku dañcati to oɗon gandi gourmen nden wanno ko wiyete jeunesse e guilay anneji 1960 koye ARDF koye ɗum mi jiya min fedde amin heɓɓe Sénégal nde min liggorto e wallude min e kala ko projet amen mi jara yesso fedde amen mi wiye ADA woni association pour le développement de Dañcaɗi en jogui section ngaji to Dañcaɗi to Dakar ɗo ɓuuri goɗɗe nder Sénégal e leyɗele he fof wayno Gabon e ko nandi hen ɗum kadi mi jeeya ko puusi ARDF ko walli ARDF ha jogade ganduɗa ene sembe wadode réalisé projet ji kewɗi ko fate cellal e ndiyam e jangde ko nandi hen kadi e bal ɗum kadi mi jeeyi ARDF ne jogui jokkodiru ɗe koko wayno pelle mawɗe walla collectivité ene jeeya partenaire uji ARDF ko wiyete hande PAISD ganduɗa wiiteno awɗan ko développement ene jeeya partenaire uji amen kadi ko wayno ganduɗa en agence de l'eau walla fondation d' entreprise Veolia wayno CASED comité d' agglomération CNE to Normandie avec les hôpitaux de Paris eko nandi hen donc ɗum ɗon fof kadi ko tugorɗe ko ballirɗe ene taga ARDF miccade e yuɓɓinɗe ganduɗa ene projet ji ɗi ganduɗa henne ene jannitira e développement dañcaɗi no Tango wiiti noon ARDF ko mawɗo e sukaɓe talataɓe seeɗa e sukaɓe towonɓe ganduɗa ene ɗo jibina alhamdulillahi e ɗum kadi woni ganduɗa hen tagode ARDF ARDF ene jogui kadi no Tango wiiti noon ni activité ji nder leydi he min kolliri hen sa pini meɗen wayno ganduɗa en addunarankoɓe e ko wayno kadi aussi ndefuji meɗen hay nder gunde gundiji ka en région ngaji Normandie he wonde min goddata hen min jaldi ndefuya hen rewɓe sukaɓe foof ko jiida kadi aussi activité ji goɗɗi min jogui pour rendinde sukaɓe meɗen wonɓe ɗo ene ɓe ha mbawa hawride ha mbawa yidirde ha mbawa annodirde ha mbawa kadi jogade softede e nder fedde he par ce que pelle meɗen battani men ko il faut sukaɓe wonɓe ɗo ene ɓen natta e pelle he so sukaɓe ɓe gandina ko jahaten ko ɓe kollama ko gonɗen ko ene ɓuura pelle men ɗe ɗum mbawi dartoyade ɗum tawi min jogui ganduɗa en oɗon programme ɓurani fof yuɓɓinde ko wayno barba ɗum taw ganduɗa en sukaɓe jangga fof ko moni nder yiite suka debbo e gorko suka kelli fawde cuɓinto toon fof ndindine gara e nokku goto kawri ɗon ñalde ɗon pour mbawa andude ko mbawa andude fedde ARDF ko yahata ɗum ɗo woni ko jeltine men ko kalane e nder oɗo saaha on ARDF woni ene mbawi kadi yantoyde e gueɗe goɗɗe so Allah jaaɓi a jarama Seydi Dia tigi waɗi fayida mbiɗa andi tan hettiyankoɓe paami tigi rigui ndeɗo fedde ko nde yahata kono kadi ɓe paami tigi rigui darnano ɗon nde wonno koye nder leydi France gonɗon
on koye ndi tigi kadi fedde nde wona e nder leydi France tan haali nde kew noon hay to leyɗele meɗen Afrique kadi fedde nde kadi nan toon firtan ko sukaɓe dañcalinaɓe kala toɓe calodiri e nder aduna he wadde eɓe jokkodiri eɓe goni neɗɗo goto eɓe mbaɗi ɓelnaɓe gam ɓamtare mum hande so tawi wadde hen paami Demba Ndiaye dillami Demba Ndiaye a salinama a juurama Demba Ndiaye ko welam e weytare mawde gam hande nandeɗanima e nder haalede dingiral fulɓe Demba Ndiaye jiɗɗen andude mbaɗe ko ɗo tan gonɗa e nder leydi France Demba Ndiaye salminimon jurnama musidɗo ɗo ko an kam hakkude men ko gila e kala kewan gila Sénégal ɓe gila Pulaar donc calminotuma tan kono calminirowo seewi mo fuɗɗidi golle walla mo fuɗɗi naddi école ha yettaɗo ko yettataɗo kono ɗum ko mbeɗa andi ha wadda wona remirade ngo noon mbaɗa kankone ko o way kono mbaɗani wonde katante ko neɗɗo ñootowo kala ko seegi walla kala ko taƴi ko dendino ngal yimɓe mbawa wonde goɗum ɗumen jooɗi fof jonde wawidani mamin cirtan Demba Ndiaye jillan ene gasa joni oɗo mawde duuɓi sappo ko ɗo jooɗi no leydi France ɗo woni hen bon la joni waɗino saaha noon mi ɗuɗino ustude dille seeɗa wona accude ko wonde tollotoɗa e gurdam aɗa tawa jurnitoɗa gurdam ma jurnitoɗa e yaaduma ko akkide wonore Sénégal c'est-à-dire seeɗa momin cikkanno min nemi Sénégal o ndemin jeggi Sénégal min paati leydi France mbaɗo leydi ndi kadi waɗi ko koolaji muɗum waɗi kono yarate no wurdete ala sago jottoɗa mbasa wadde pelep ganda no mbawɗa ƴeewa no mbawɗa dañirde no jooɓirɗa e leydi ndi mbaɗa firti joɗal leydi ndi so leydi gondugo noon kadi ko noon ko ɗum noon tafno del dille ɓe gustaɓe mbiɗa yettira aussi sababu o ko goto min tan mi yiɗin jokkodirta men on aussi taw jiɗin jokkodirta men kajillaɓe kewɗi kono hannde Allah ko fattañ ko ɗon ceermen ɗum kadi ko c'est toujours dans la continuité parce que no gonɗen Sénégal nde koye ɗeɗo dille dillan ɗon en paami gollal ngalal kanga en mbabantade hen tan en jokkodirani e haalpularen ɓe aussi guila guure mbawi no Ndar mbawi no Dakar mbawi no Diourbel e Saint-Louis ha mbawi no Nouakchott yimɓe ɓe guuri koye pelle ɗe ɓe mbawata wodude gueɗe guure men ɗum ɗon ko hankkadi wonti patrimoine men en jiyan ɗum koye men ɗum tagi ɗen puɗɗi wat nalankagal nde hamin gonɗini mawnide nalankagal amen ko mawnide nalankagal amen ko guure ɗe en jeeya hen donc il fallait collaborer guure ɗe minen hamin jogui walare nde ganduɗa ene wela min hannde to saaha nalankagal men so mawni so wawi dañde ɓuɗɗiɗi taw ɓuɗɗi ɗi ne faati e guure ɗe nde wonno emin jiɗi wonde nalankoɓe min mbaynaki hay goto min mbaynaki hay haalpulaar goto wiide ɗum est ce que kon jooɓi min gol nalankoɓe ɗum pin tan min goni nalankoɓe kadi e inde haalpulaar en foof weliɓe becciɓe min goni nalankoɓe ɗum noon min jiɗa tan ko ringdira mabɓe kene ɓamta komin cikkene mbawi ɓamtude projet ji mabɓe ɗi fof walla minen hen mbawi ɓamtade walla kamɓe hen mbawi yiɗino koyen mabɓe alaa sago min jaɓa ringde mabɓe ɗum ɗon ala ko ɗumwelde gollal ma mawna gollal ma waɗa nafoore waɗa fayida bandiraɓe ma kutoro gollal ma ngal ko ɗum tagi min jokkude komin mbaɗatno Sénégal ko jokkude ɗum gaga France ha to États-Unis ha to Canada ha e leyɗele Europe ko eno Belgique voilà ainsi de suite donc pour le moment mbiɗa o ɗo tigi waɗi fayida nde wonno so wiyama Demba Ndiaye dillan ko nalanke fulɓe Demba Ndiaye ko nalanke leñol Demba Ndiaye ko daraniɗo kadi Pulaar nde wonno en dewdi e duuɓe Pulaar wonto newɗen machallah wadde noon ko wellam e weytade nonde kadi min joddade e ma e nder leydi France gam mbawen waddude ndeɗo yewtere ceerno Bacci wonko jiɗɗa ɓeydude hen e ko Demba Ndiaye haali ko walla kadi wonko jiɗɗa ɓeydude ko fati ha koɗon nde omo jinmi ɓeydu hen kono adam nadde oɗon point mbino wadde profité mbiyammi hoyno yiiɗe mawɓe kono katanɓe le hono katante leñol ɗo Ibrahima Kane so tawi omo heeɗi hirde hannde nde waɗinimo nebbinimo invitation pour ara o kawdere hirde nde donc joni waɗa profité aussi mi waɗi gonnuɓe ɓe o ɓettinimo hirde nde so dañi arde ko bellama hen no feewi e waɗa on mabɓe en cohla on aussi radio Dingal aussi min mbaɗan invité sol jiɗi mi jiɗi ngaron to men eyyi hakkude pour affaire soirée o joni fedde dañcannaɓe nde no mbirumi ni min alhamdulillah ko wuro togoso mais emin jogui ko wiyete ressources humaines ɗum welde min no fewi wona hawtade golle amen mais komin mbiɗa ko alhamdulillah min parlan fewi par ce que fedde ARDF ko branche uji fedde ada woni association pour le développement de Dañcaji donc noon minen min kawti to Dañcaji ɗo min mbi fedde mawde ko Dañcaji jotto e nder aduna hen min mbaɗa cati ɗum noon ko guila 1992
nouvelle organisation. À partir de 1992, fait mais ada joni tan jari mbari cete partout ayade non ko wata e cetal ada donc non won toujours mbara des projets alhamdulillah e min jogi Dakar sukabe jangudo ne fewi kadi famtamde affaire des projets ben min likito aussi sukabe mo tan jari gani kadi français wala min kam bon e min malgré le manque de temps qu'on a vraiment dans des réunions, il y a des gens qui financent des projets. Nous avons des Dakar de monter des projets. Nous avons demandé brièvement quelques-uns de nos projets. C'est-à-dire, ma hétro de Gandou, il y a ce calamba wonde, ça se met comme on a nokuma, aïdi wadu nokuma. Non mbaɗa woɗi fof no mbaɗa manquere temps fof wonko mbawɗa addande innamaɗo gaccida nokku maɗo mi fuɗɗo tan projet ji ɓuuri sakki waɗi e 2014 on projet goto jibina nden kam ko nden kalsi heeɓa woni projet ɗo e assainissement on waɗi ɗum financé ko agence de l'eau Normandie ene wonde mairie de Val-de-Reuil ene wonde la communauté d'agglomération CNR so tawi noon président yiɗi so tawi on jiyamo haalde projet o fimɗo makko budget makko en tout ko 189 000 euros 189 000 euros sa watti ɗum CFA ko cikkumi wonede 124 millions oɗon projet ko pour eau et assainissement Wuro Dancay min ma forage fewn hen ma affaire assainissement woni affaire latrine tout cela affaire forage no wiyete geɗe kewɗe mi nana nder projet mi wawa yiɗi simtu ɗum e nder yewtere hade oɗon en 2013 min mbaɗi kadi projet mawɗo woni ko sukaɓe infirmiére uji hôpital CHU de Rouen sukaɓe tato ko kañumen gummonino projet o ɓe liggodi amen e minen partenaire uji mbaɗɗo envoyé conteneur mawɗo en waɗi beaucoup de matériel gila des échographes hay des dialyseurs kam hannde ko sa ƴeewi hôpital du Sénégal fof wadde ɗiɗi testament jogui ɗum fof min jirɗuɗo hen des dialyseurs du matériel informatique e matériel kewɗo pour les hôpitaux des lampadaires woni partenaire men badduɗo hokki min tan dal ko conteneur o woni hakke 40 pieds dal o heewi matériel ɗum ko sukaɓe noddima en 2013 en 2007 avec en partenariat avec PAISD on le président de Johnny une petit centre de santé mode finalement pour 122 millions c'était 80 000 euros au projet kadi min mbawimude e nder jawta amen avec nos partenaires et min mbiya toujours e mbaɗa toujours cité exemple Dancado e mbiya projet ɗi mbaɗi financé ɗi fof hono projet Dancado no waɗira monté ni ene heewani quoi min belti onon projet ɓe mbimi kamɓe min mbi kala projet goɗɗo no min jogui somin ngari bisimilla il y a toujours des possibilités parce que min belte par ce que hande mbaɗi projet nde saa fof emi jaa ngat mbiya holno kolle jeeya hayde projet waɗde inauguré nde le 28 février 2011 hono maire Val-de-Reuil wiyeɗen Marc-Antoine Jamais ene wonde délégation yimɓe nayi woɓɓe ɓe gummino ɗo hen ɓe tawtoro ɓe kawri inauguration o hay beaucoup de ministres yayi de bon woni ministre remono sam tan jallo ko il faut ngam tanjanaji ko ministre o chargé de l'éducation ari arde d'autres personnalités woni ñalaw mo dal to Dancado waɗa inauguré ɓe mbaɗi kadi d'autres projets en 2005 woni jardin maraîcher 2007 aussi ɓe mbaɗi projet multimédia donc projet ji ɗiɗo ɗi calmini par ce que minen keɓi node itamban kadi mais il y a d'autres projets quand même remono sam tan jallo ko il faut ngam tanjanaji ko ministre o chargé de l'éducation ari arde d'autres personnalités woni ñalaw mo dal to Dancado waɗa inauguré ɓe mbaɗi kadi d'autres projets en 2005 woni jardin maraîcher 2007 aussi ɓe mbaɗi projet multimédia donc projet ji ɗiɗo ɗi calmini par ce que minen keɓi node itamban kadi mais il y a d'autres projets quand même minen keɓi gone ɓirogil 2006 kono min déjà ko heewi waɗama donc pour wiide tan ko hannde kala neɗɗo wawi wonde yo ene wawi addude ballal mum enen ko ga gonɗen ko ga gumɓen kono wonko gattiɗen ɗumen ɗum
Quand aussi sont dit qu'il y a une prise de détails dans le site internet. Je vais te mettre un pour le Gémenaïen. Son article de France, programme mort de semaine de la solidarité internationale. Qui que pour le 22 novembre. Juste une semaine après le conseil avec Gémenaïen, on a même un grand expert qui travaille avec la FAO. Je dis à Accra, quand nous invité, quand nous arrachons, une conférence. Ce conférence aussi, nous allons dîner, nous allons faire une animation. Comme nous allons faire le thème de l'Imanani, et comme ça, le 15, il faut nous dire voilà, on va le faire. Donc, on a des souvenirs. Il y a une occasion d'avoir virgule. Il y a une radio qui va aussi de YouTube, on s'appuie dans le chat. Mon Dieu de la même. Je vais féliciter parce que on a des bannières aussi, pour le aussi, plus de visibilité dans le Gérard de l'Engaïe. Soit le début, même dans le Tokunjit, même dans le Lukunjit, parce que même que il y a un livre. Et moi, Ceerno Samba weltanama no feewi ɗum ɗo holliri tigi tan fedde nde kam gila so safade joni koye golle tan woni meeɗa dartade no mbiɗa kadi ni ko noon nde wonno radio dinguiral fulɓe wiya ko dinguiral fulɓe wadde noon kala ko ɓiɓɓe fulɓe to goni radio ngo nani arat ɗo mumen tawoyo ɗumen wadde noon wawa golludede mumen ɗum waɗi gudditanɗen dame kala pelle gonɗe ɗo kala ɓiɓɓe fulɓe kadi woni ɗo kala koɓe mbawi dillande soɓe darima hen soɓe noddi hen kadi haalirde nde ma en gar hen gaddana enen ballal meɗen hannirta noon hade meɗen tan woɗɗoyde Mamadou Sall holko mbawɗa men haalande e jamma oɗo jogoɗo wadde ñande 15 lewru novembre ɗo gonɗen wonno hakkude men e billah ñin fako jonde kono mbirni ko ñalawma ganduɗa en ko nder ko jemmingol ko noon kadi ko ñalawma golle ko ñalawma ganduɗa hen muudo muɗum ko pour fandare nde ko rendinde nalanko e fedde nde beele dañden gartam ɗam noon nafata ko pour wadde financer les projets donc ɗum woni fandare nde donc yimɓe ko nodda hen e keewal nodda hen e ballal profite ngara hen belto kadi profite ngara hen kadi aussi nafodira si vous ciɗa ko développement mon fof wawi jogade ko ɗum développement muɗum en poti jawde ko gonɗen ko en poti jawde ko seeɗa mo joguiɗon o ko hen tan dillaten mbawen nafde koye meɗen eɗen mbawi addude hen ko heewi mbawi waɗede guure meɗen hen et puis Samba haali ko en tampere wonde hen nde c'est vrai en heewi tampere mi heewi par ce que ngala temps kono noon e moƴƴino waɗi ko radio wonmi nodda guure men ɗe foof guure fuutankoɓe no ɗumɗo ledde jeeni en fatti no faaɗi ni mais ene foti miijede hankkadin de liggiyaji wonde liggudal hakkude guure e guure weeɓani noon tawi ɗum weeɓani par ce que guure o fof mbaɗɗa tawata ko yimɓe seeɗa dongi pelle ɗe kadi so wonti kadi yo yimɓe tan ndumgori pelle c'est vrai heewi satede mais e miijam wayno ɗum ɗon ko hunde fonde miijanede fonde daranede beele ƴeewen guure ɗe kawrite mbatta likkodirta commune mbo dañƴi waɗi guure baali noon mais minen to banggue diwan amin goto koye likkodirode keeɓani etanoma e nder duuɓi 1997 mais yarani yeeso kono ɗum noon ko hunde fonde ƴeewede fonde yarde yeeso goɗɗum sen jinno ɗuɗude e banggue projet ji mbaɗaji ko yiɗinode rendude weltare nde e bandiraɓe ɓiɓɓe si won fattani dana hen to banggue projet ji mbaɗaji surtout to banggue projet santé o banggue projet santé o montama e nder e nafugol makko ene waɗira ni ha ganduɗa ene ayde ganduɗa ene maddi men no feewi e nder nde projet ɓe nde en 2008 hono commission européenne e wondude PNUD ɓe mbaɗi min invité wadde exposé ganduɗa ene à Bruxelles pour hollitde holko diaspora africaine liggi e nder développement kadi des chercheurs américain ganduɗa ene ñaama e Afrique ɗi ƴeewa holko diaspora africain liggi ɓe kolla ko santé dañcaɗi ɓe ngari jii dañcaɗi ɓe ngari ha ɗo France yiddude amen ɓe mbaɗi ɗi documentaire goto ko fate projet o eko fate ganduɗa en darnude dañjannaɓe e banggue développement e banggue diaspora africaine aussi e banggue développement donc ɗum fof kadi ko gueɗe ganduɗa en cuppinɗe par ce que moɗo kala ngal waɗa ene jogui hen fandare naftude kadi aussi kadi sa hawrirama ko mbatta ko ɗum kadi ɓeydanma softude ɓeydanma kadi weltare a jarama seydi Dia
mate hande no biruɗa joni ni ngam gure ɗe mbawa jokkodirde so tawi enen pelle meɗen ɗen jogui ɗen en mbawi wadde partenariat gollodirde e pelle ɗe ganduɗa ko ɗo jeeya taw ko tubakoɓe wadde holko waɗi enen e nder koye men ɗiɓɓi fulɓe en mbawa gollodirde e nder koye meɗen mate hande so tawi won wuuro ari e moɗon ngam namnade on hollitame ɗo ndewɗon ha mbawɗon ɓamtade nde wonno hande kam ni no mbiruɗon ni fedde moon hande no ɓamti gati won guure ɗe ganduɗa ne jogui ɗo pelle kono donki yiide ha joni dame ɗo poti rewde ha mbawa dañe balle ha mbawa dañe won jokkodiri mat hande oɗon kiɗɗin kam udditande ɓen noon ɗen ɗon dal no woodi so tawi ganduɗa en jokkodiri mbaɗama alay saago ma dorani kono mbirumi ɗon kala hen ko waɗaka ko banggue temps ronku jaajede wadde hunde nde kono noon ɗum miije ɗum softana aussi rendude yimɓe holko ko expérience oɗon rendude yimɓeɓe par ce que ɗum fof ko addande goɗɗo an wawi addande wonko mbawɗa addande neɗɗo kono neɗɗo goɗɗo iɗum ko wawi addandema ɗum tawi kawral guure ɗe e jokkodiral guure ɗe ene ko hunde fonde miijeɗe fonde waɗede d'ailleurs ni e nder projet o e assainissement o min dañi ɗo hen noon ñanden ps o noddi kam pour nandade noon projet o yara konde kala moom to projet o yaran nde kanko warmo ko wayi no jaahuɗi o sikkano projet o hiɓirni min keɓri financement o e to min keɓi financement to o wi toon o meeɗa yiide fedde ɗanniyankoɓe heɓde oɗon financement to ɓeɗon ɓenne mbi kalisa keewi ko noon heɓɗumen kadi ɗum ɗo noon min ƴetta ɗum ganduɗa en no Samba wirini bandiraɓe amen jooɗiɓe Dakar e jooɗiɓe dañcaɗi ɗi ganduɗa ni keɗeni amen to banggue dossier technique e administratif ko ɓen daari ndeɗon bamɓe ha mbaɗi dossier o muuti ɗum e muutugol karallagal tuɓugal haa ɓeega jii hen hoolare e gandi ganduɗa hen hunde yaari no foti yarude donc liggey tan liggey won wawi rendede wawi wallodirede ene wawi aussi kadi aussi feccodirede ha ebon foof adda hen balal muɗum ɗum ina wona tigi waɗi fayida ceerno Mamadou Sall hade meɗen ruttade to e bisimilla eyi question ma o jomumen ene hawni par ce que no posé la question ni par ce que min dañi exemple concret no mbiɗa ni par ce que ko fedde dammantannaɓe eɓe ƴewano won projet ji yiɗi wadde eɓe ƴewno holno potal namdade affaire holno jiitiri financement subvention ko liggodirtoɓe eɓe liggodirɓe kifiniɓe dañcaji emin tinan tan mi jiiɗi ha président wi fedde dammantannaɓe mbaɗimo contacté emin jiɗmi andude holno min keɓiri financement centre de santé ni wonnoon ɗum joni min jotodiri min liggodira ko hollide tan kadi wona dal fama wona dal hoɗi wasnade en fait min wiide ko komin mbaɗata ko vraiment alhamdulillah par ce que ko yimɓe woɓɓe c'est des partenaires kadi jeeta golla men kadi mbiye o yiɓɓe dañde financement yo ngaade liggodo hen yimɓe noon gueɗe mbaɗni so tawi en jewmum mbawa toon siko jogade courage hay financement ji kala mamɓe hannde wona gueɗe ɓeerde heɓade kono noon emin goyti hen kadi point goto par hannde radio tingal ene heeɗa partout ene heeɗa hannde au Sénégal e partout c'est l'occasion aussi de goto hen aussi won gueɗe mettiri ɗum par rapport e min liggirto bangguede men to par ce que minen jeyama min mbawi yisude beaucoup de financement kono ɓe eɗen banggue laamu to e manki waɗude min dal par ce que hay no paamita centre de santé no min mbaɗin signé en contrat pour médecin wawa jogade men médecin o wonani dañcaɗi hirande compétent o yiiɗi alors que on a un contrat centre de santé dañcaɗi ene waɗa affecté médecin jeyden noon kam ko hen min goni emin mbiya laamu ngu il faut centre de santé il faut médecin o arta kadi e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe en fait laamu ngu so walli min minen wona dañca tan ko diwano foof kadi min jeeya gure gonɓe saa dañcade foof no président joni joni ni yimɓe ko ma dañt ɓe mbawa ɓe ɓeydade hewde ɗon min alhamdulillah min jogui expérience kono so tawi min liggodima e woɓɓe d' autres partenaire eɗen mbawi hannde on jiya en Europe c'est ce qui est à la mode comme dire le communautarisme les villes qui s'associent pour créer des communautés de communes donc noon ko gueɗe bannon sa trouve ko ɗumne ko mbawa rentude mbawa wadde liggade liggoɗiɗo ni emin jetta noon hono président men ada Dakar Abdoulaye Belal Ndiaye ene daari hen darde tinde
manque de zambiet aussi Ousmane Dia kañum jooɗi dañcaji woni président Ada Dancadi Ada Dancadi nana partout won wonɓe Canada won wonɓe États-Unis won wonɓe ha Japon ha Chine minen fof emin ƴeewa liggodade pour affaire développement dancadi eyyi hande noon wona affaire dancadi ko haalde aussi yenen kala affaire aussi partenaire dancadi e Milan donc emin hokka kongol jamdem eyi ade men yaatto ceerno Demba ngam wayndirde mbiwon kadi hojomaji meɗen natti heddihen ko anan way jimnomi tan ko duttono ɗon kam e jamma mo 15 nduɗo lewru ndu gonɗen toon to Mantes-la Jolie jamma holno jogori yaadude holno natirɗe ɗe hol waktu fuɗɗoto hol waktu gasata kalne min holto ɗum waɗata ngam yimɓe arde toon wonɓe ɗo e nder leydi France nde wonno koye jamma hirtinde koye nder leydi France waɗata so tawi neɗɗo yiiɗi arde toon holi laabi ɗi foti rewde ha yetto to moɗon hade meɗen ɓottade Demba Ndiaye goto e moɗon yo jotto meɗen ɗon eyyi wonno mbimi joni hirde ko kadi 15 lewru novembre à Mantes-la Jolie centre culturel Chopin donc min mbiyan à partir de 18h Mantes-la Jolie noon pour wonande yimɓe arde fa transport en commun c'est à partir de Paris Saint-Lazare le train la partie de Paris Saint-Lazare jusqu'à Mantes-la Jolie donc pour wonande yimɓe arde par baptisé c'est après jusqu'à Mantes-la Jolie donc so ari ha Mantes-la Jolie ko banggue quartier Demba Ndiaye ko il faut mbaɗa notifié ko Valfoué gorgo non ɗon centre culturel Chopin je parle parce que affiche o mbaɗa ɗum ɗon woni ɗon Dakar waɗano ɗo walla wona ɗo ala ko nder wuuro ga nder wuro wala mi wala adresse donc ko centre Valfoué place Pierre Ndoye quartier Valfoué exactement Valfoué quartier so ari a quartier Valfoué rokkunima téléphone aji eyyi sa yiɗi jokkodirde amen joni yo numéro téléphone o mi accitma ɗum joni ko 06 51 43 93 mi waɗi numéro goɗɗo noon mi jogani ɗo hen mi waɗi ɗo kam nde sonno jinde affiché kam pour ma fiyanmi beaucoup d' information eyyi noon no mbiyami ko Mantes-la Jolie to waɗata voilà eyyi ko ɓeydoɗen seeɗa ko allo wawi min kodi eyyi bisimilla jokku eyyi ko ɓeydan men tan ko jamma wosini ko Demba Ndiaye dillani ARTF kono kadi e nder ballodiral 2STV animateur 2STV ni fonno tawede oɗon jamma kono noon hawri ganduɗa henne juɓɓingol francophonie mo Sénégal mo gaɗo Dakar o haji o hokkani en wiyane o arata ɗum ko haji o wiyane o arata kono hay sinno waɗani ni koko filmete ma ɗum yettinoyo après e 2STV so Allah jaaɓi voilà ɗum jinna biten ceerno Demba bisimilla eyyi fawante gaɗo haccitante jahoɗa jahla ceerno Demba wujjuma 2 minutes eyyi bisimilla ala mbimo mo jinno fode ko président haali ko conseil aussi ko min mbaɗi parrainage ko sukaɓe ɗiɗo kettino woni ko on goto wiyete ko Ousmane Camara ko basketteur international ko équipe de France ko Dancadi Guiya ene wonde suko goɗɗo mi wiye Adama Diallo koye groupe musique section Dasso Guiya ɓen fof enen jakora ma dakka o hen Adama Diallo ko kanko Ousmane Camara fof ko Dancadi ɓe jeeya eɓe mbaɗa parrainé aussi won aussi woɓɓe min mbaɗa liste de parrainage o ma demmede hakku ma waɗ complété liste o min mbaɗ cité joni par ce que ko min mbiruma min conseil o ko ARDF et les amis de Lilla ARDF en jogui so waɗi accord pour waɗde parrainé demmede aussi ma addu waɗa ɗum to donc min liste o natti 4 ou 5 personnes banggamen tan ko Ousmane Camara et Adama Diallo eyyi min won noon so Demba heeɓi ni problème waɗde compliqué donc formation capitale min jiɗi noon donc voilà kono mbiɗen ko ngam jokkodirde e fedde nde jomum wawi noddude e 06 51 43 16 93 walla nodda e 06 98 64 49 08 ko ɗeɗo tonggode ɗiɗi mbi sikki woni gonɗe e affiche moɗon so tawi mi juuɗɗo eyyi Demba Ndiaye Dillane so tawi aɗa ɗo
jammo holno jogoɗɗa heblorade jammo oɗo holno ɓe jogoɗɗa bismade hen nde wonno jammo ko an teddinira jammo eyyi bon ɗum kam kono mbimi tan jammo o ko fiilaɓe dillaɓe wonɓe ɗo e mattela joli kañumen e ARD c'est-à-dire sukaɓe dañcaɗe naaɓe ndendi mbaɗi jammo o moni hen foof addi hen doole muɗum addi hen karallagal muɗum relation muɗum mbeɗa jammo noone réussir ana noon fawi wona faani tan e ngambe e yimɓe tan mbiɗa fawi koye nodgol bandiraɓe haalpulaar ɓe bandiraɓe haalpulaar en kamɓe ɓeɗe jeyda kamɓe dañcannaɓe ɓen kooti ko wayno wursoɗinaɓe cankonnaɓe dañcaadinaɓe hamaraɓe hombo oogo e galoyaɓe ha jugaɓe rewon donc bandiraɓe ferlankol fof bandiraɓe fulankol fof min mbiɗa mo jogui invité ji principaux ji ganduɗa ɓen min mbiɗen ko yo ngar kawa jaam e bandiraɓe men ɓurɗum kon tagi min non suɓade bandiraɓe ɓurɗum kon wiide on invité a jamma o min kiɗi interpellage émission aji kewɗi wonde nalankoɓe ten jima mbiyata tan ko furankoɓe kono noon min tomi yi furankoɓe haalpulaar mi fof mbimi donc bandiraɓe ɓurɗum koɓe min cuɓiɗum e nder yimɓe ɓe fof min mbiɗo yoɓe gara tawto e hirde ɓe ganda minen kamɓe fof min ganan ɗo organisation ɓe e yimoɓe gonan ɗo kala mbiyo mbimi e ko wona ɗum e baɗi amen debbo mo ganduɗa kala nde min gummi e nde min gummani ko waydani en aɗon jumguɗni ala tawto e kono fawata isaga lawm woni ko ɗo ɗo sarsilgage madame dia e bangmen debbo ne wiya maymuno jayni huɗɗo to mattela joli debbo ñani baɗo fani kañumen en tittinira jamma o ko wona ɗum ko to banggue dalankara kala banggal haalpulaar naranke goɗɗo e france hamin invite ɗum ko wayno Goudi Thiam ko wayno Farba Seck ko wayno Adama Dia ko wayno Moussa Wat ko wayno Mamadou Dem ko wayno Pende Guissé e sukaɓe ɗon jofi wonino men magaram kono mi rokki hebdinodir hanki mbe andi ɗo e yeeso men heɓ confirmation so weddini kamen inchallahu rabbi par ce que sa haali a heɓani confirmation yami ma yiɓe ndi ko publicité mensongère mbaɗɗa et ko wona o ɓe mbinani soir c'est en collaboration avec la DSTV naɓe en dokki min hoolare en dokki min aussi personne ngal ganduɗa kala ko ɗum mbaɗi haɓe jaɓa hen so Allah Bekay Mbaye no fonno arde tawtata e jamma o mais noon Bekay ene jogui kulhuli o haɗa wayde copte e nder suɓatoɓe pour francophonie Sénégal ɓe ha joni o wiyani min o ata min kam personnellement mbaddamini ha joni ma wat donc hay so aramini yimɓe équipe 2STV ma arɗo kam tawtata film jamma o so Allah yetti hen golle ma jalto 2STV ko leelade inchallah rek donc to banggue technique ko ɗon min jarata tigi gam hettiyankoɓe mbawa andude tan ko Demba Ndiaye Ndillane woni ɗo wona ko mbiyata ko wona funere mum hol ko mbawɗa min toƴƴande dande ha yimɓeɓe ganda tigui riggo Demba Ndiaye Ndillane woni ɗo e aɗa ɗon fay so gonɗen fo min kate tan farati won fof wonde joni koye jamdi fof jasata Demba Ndiaye Ndillane hirani ko 22 heures jaraten ɗumi ɗo legal tuma wonani ɗo legal balle ɗum ɗumi ɗo ko nayi so wulde joni hande police araɓe so ñëpp Demba Ndiaye Demba ala caɗele wadde e ɗum wadde en jabo en jawanimo gantu ceerno Samba jammo mate yimɓe soɓe gari ko gratuitement ɓe natirta walla holno jogori yarude eyyi wonmi ɓurima min biyo ko entré ko bien o eyyi noon hay sukaɓe dañcannaɓe poɗɗe artede ko yettude affaire organisation garɗe yimɓe mbatta jogora entré par ce que min tagno waɗɗiti noon somin mbaɗata ko so comme projet militaire pour affecta ɗumno joni ko so joomum ari adde aussi 20 € pour nadde c'est comme si en mbaɗa participer e golle emin mbaɗata ɗe hande Demba Ndiaye aussi emin jettamo par ce que hande won gueɗe kewɗe min mbaɗi dañcaɗe min mbari aussi jungo makko nene o lekkodirogol kewɗe mais minen kam aussi min mbaɗama kon encouragé yo golle makko aussi yo jaaru yeeso yo ñaagoma Allah aussi vraiment yo yaaru yeeso ngal par ce que ko nafaade woɓɓe dade ko nafaade woɓɓe to men ɗum tigi jarat fottude konngol mbiɗa eero sukaaɓe dañcennaɓe kiloyi ha lycée woni Demba Samba Ndiaye en ha ɗo le Havre en Moussa Traoré en Oumar Ndiaye en ha Orléans sukaaɓe wonɓe Orléans sukaaɓe wonɓe Montargis partout en Île-de-France wayno maire Farid Diallo en partout wono sukaaɓe kala dañcennaɓe wonde to woni nder France emin cohli ɗum
irgi ona ko ni tajana lan ko hay ni gudan hay ko sar be hon be ni te magni sandian uso di nabe tan kon nabe irgi lego ni funding ko fo yare hadan jumni ni yom bismillah Ceerno Mamadou Sall holko jiɗɗa hen ɓeydode mati hirde ma yaha wendogo walla wonde haɗa Allah hirde yaha ha wendogo e wondirde fanaɓe tan ko hedde tan to no ganduɗa en artiste o kañum jogui gueɗe ɗe min artiste ɓe tagu gérot so ari ha ɗon kadi mo annan ɗon kañum jogui ɗeɗon ɗuma ko waɗa sikki en jara hen ha fajiri ko yimɓe ɗum tan bandiraɓe fof en nodda hen bandiraɓe montunaɓe wonɓe montuta jeudi fof kañumen fof aussi ene bisma e bandiraɓe hoddiɓe tan jannaɓe to meɗen fof ene bisma e wiidema an jarama an Seydi Dia yettuma mboɗo yetta ganduɗa en Demba Ndiaye Ndilane mboɗo yetta secrétaire général e bandiraɓe hettiɓe ɓe fof onon fof on jarama on calminama Demba Ndiaye Ndilane darnema e leñol famɗani Demba Ndiaye Ndilane mate janggo e jaam so tawi fedde wonde yiiɗi foɗana Demba Ndiaye Ndilane e ñalɗi pine mumen nde wonno ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo e nder leydi France pelle ɗe ne kewi machallah so tawi janggo e jaam won fedde yimɓe fof jokkodirde ma gam ñalɗi mbaɗi honni Demba Ndiaye mate ne heeɓi e holto heɓorto eyyi ɗum kam no jowani anni ko min koye ɗen golle mawnin koye liggudade e pelle guureyankoje ɗe ko yeru ni haylo nogasi jeenayyi nduɗo ɗo ko def so soirée amen dan cagaru ɓe ni nogasi jeenayyi ko hakkude amen e Sinthiou Bambilade ɗo kadi ɗo Mantes-la Jolie ɗo donc firti ko yimɓeɓe kadi no koolini ɓaade yimɓe koolimama annen jaraka no hoolare nde ɓe jogui pour min ko tattini so tawi snode heeɓi oton an o wawi hebbini e ko wona ɗum ko aussi so heeɓi hay dañcatinaɓe ne wawi hebbini donc min kam goni ko à disposition de tous les halpulaɓe tigi a jarama no fewi Demba Ndiaye Ndilane a weltanama en beltanima kadi Ceerno Samba Ba en beltanima kadi Mamadou Sall e darde moɗon e leñol darde mon kadi e guure moɗon darde mon kadi e Pulaar nde wonno ko mbatton ko wona hunde famnude on beltanama no fewi on jarama sinon to banggue téléphone amin keɓo 06 58 98 53 80 sa joni numéro ma heɓini inchallah rabbi tigi e jarama no fewi Demba Ndiaye Ndilane weltanama anne wonte en ɗuɗɗumri aji tan e hettiyankoɓe walla ɓiɓe fulɓe toon to wuuro Mantes-la Jolie mbiɗen ko ñande 15 lewru ɗo no gonɗen toon to wuuro Mantes-la Jolie gam yiɗɓe yaade toon so tawi on jokkodiri tan e fedde dancale naɓe walla on jeehi e site naɓe internet walla tan hay so tawi en jokkodiri e radio dingiral fulɓe ma on keeɓa hen ko ɓuri hen wonde on jarama no fewi ha saaha goɗɗo